en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ene woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawbaare nogase jeeɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje nogase goo ɓataake men carika faade rendo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba segene belɗo ñuuña ñaaña weltina fittandu siftinma gendima Sada Ba wela segene gorko mo Kanel musidɓe tedduɓe ko adi kala ɓataake men buuɗal yurmeende eɗen puɗɗoro suka kam mawnata wona lomto janngo o galle ngo wuro ngal dingiral ngal leegal ngo rendo o suka noon gonɗo hannde suka an mawɗo gonɗo mawɗo hol foddema e o suka beele so tawi suka o mawni wasa jasde giƴumen wasa hoyde e jeese giƴumen wasa daɗede to banggue giƴumen wasa bonnude ko puɗɗinɗa fewnude o galle holko yonnata suka janggo so mawni ɗon goto e men kala ene foti miccade artira e hoore mum o ɓiɗɗo mo jibinɗa gonɗo yeeso ma holko joganiɗamo beele so tawi o mawni o haaɗa e jimade tagui en haaldi ɗum neɗɗo ko heblo nelaɗo men gonɗo danorgal mo jeeɓaten ko keblaɗo nde feññini ko goto e men kala ene weltoro wiide annabi wi walla jiya koye leñol nelaɗo men tedduɗo nelaɗo noon ko keblaɗo ha garɗi ha yooɗi mbiɗen hey mon gonɗinɓe ñembe o ko o woni tugnorgal beele mbawon yettade joomi moɗon beele enenne goto e men kala yooɗa garɗa caloɗen sukaɓe mbayno kanŋe jaltinaɗo e ɓakke ɗon e ɗon mo ñoraka alay sago noon sukaɓe keble heblo moƴƴo en tini alhamisa jawtuɗo hen o woni nogase ɗiɗi nduɗo lewru subaka tan ha nangue muti sen belama mbiyen puɗal ha mutal hoorejo leydi Sénégal hakkude mum e ɓesguji Sénégal naaɓe iwɓe e nder 14 région ngaji taweteɗe nder leydi Sénégal pop ngari ñalawma kurɗo no woruno ene disnodirane kalda ñalawma o innira ko golle sukaɓe holɓen sukaɓe gollotoɓe so tawi golle kalama miijete ko suka keblaɗo wona suka mo heblaka
jannguɗo ha heɓi seedan faago mum rutti hebla ha wawi hunde dañani golle ko o wiyete ene ɗaɓɓane golle walla ko o wiyete ene ƴeewane golle ko o wiyete chômeur. gollotanoɗo ene jogui meccal mum ene golla hande iwi e on nokku walla gollakine jooɗi te ene jogui heblo timmugo ko o wiyete chômeur ala golle nana jooɗi. neɗɗo mo ala meccal heblaka haydara on so wiyama ne ƴeewane golle musidɓe tedduɓe hol golle ɗe o gollinte. ene wawi o hettine fittude walla ɓoftude kurjuraji walla langude e oto dufoyewo kurjuraji saabu hay to banggue ndema hande jaadu ka jamanu ka alay saago joom heble saabu ndema ka namdi ko produit batteɗe hen o jogui ko limite tawno produit o ko chimique bonɗo en ji yimɓe heewɓe o taƴi juuɗe mumen ɓe o taƴi koyɗe mumen ɓe o wari daabeji mumen ɓe ni o ñawni ɗumen ngam ronkude hande heblede to banggue hutorade oɗo produit ha mbawa ɓedde kene yaada e ndema ka taw so tawi a soñi bonnanta daabeji ma warata leydi maɗa. kala ko miijiɗen hande en jettima koma wonda e hebla. ken jibinoɓe jamma e ñalawma subaka e nangue hoore kala inɗeri nana mbaɗe kono kadi miccoɗen heblude sukaɓe. ganden oɗo jamanu mo gonɗen woni gollinteɗo gila e magasin uji ha e société ji privé ha e public kala ko keblaɗo mo heblaka so tawi a ari a gollata. ɗum jeeyi sababu hande so tawi a yeehi ko wayno Europe, Asie, Amérique, leyɗele dowluɗe natti waade no hanki ɗannino e men mbano so jettima tan ƴette e société ene gollira haqqilantagal kami doole. hande ko so tawi a ari hoko mbawɗa. ɗum jeeyi sababu andi sukaɓe men hewɓe yaaɓe toon tawni peƴƴiti haqqillaji dutti koye jangde walla dutto e heblo beele wooda ko keeɓi e fodde mumen keɓa kadi e seedan faagal mumen mbawa dañde hunde keño law garta wooda ko mbaɗi. ɗum woni hande yiya woni yimɓe ne garta mbaɗa ga société ji ko marɓe haqqillaji nde ji naati won e janɗeli won e hebloji ha keeɓi ngaalu seeɗa keeɓi humpito ngari ƴetti ñamale mbaɗi société ji mbatti gollindi. ɗum tagi hande sa ƴeewi e nder leyɗele men won entreprise aji tokosi ɗi tawata ga ɗi giwi ko caggal leydi on janoɗo arti wonko kumpiri en ha heewi. kala hen noon mo dañano haqqille e miijo wawde heblade e ɗanninoɗo wawde hebanade beele kotol ko on woni jottiɗo toon huufi ɓesgu ngo yiyata jamma ñalama ne ɗamini ma ɓesgu artata tene jomne jooɗi artata. ɗum noon musidɓe tedduɓe firguiti yani murɓi ene wawi guitten ko firguiten ko ndentuɗen gila woɗɓe garde kadi perguito murɓoɗon. so en kaali emploi de jeune ɗum woni ko hoorejoli ndi ummi ñande no ga siɗiɗi ɓennuɗo haalda ko sukaɓe heblaɓe haalda ko sukaɓe heblaɓe haalda ko sukaɓe dilloɓe. saabu en jii toon ko wayno dognoɓe jakarta neɗɗo mumen ari kono ala ko haala saabu dognugol jakarta wona meccal ko yidde antude hoore maɗa e ko dognata ko beele daña pantalo walla paɗe walla mbawa dañde ko ñamɗa e galle maɗa. kono eɗen gandi wona hunde wawde rokkudema fartange yaade ha goƴƴa sona tawa dañ codol yidde wottude gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ene wawa rokkudema kada wawa dusirde gurdam ma janggo taw ganduɗa sa heeɓi woni duuɓi aɗa wawa wurde tawa tampani. ko haala hen heewani ko wiyete marché ambulant woni jula balabel ɓen gari toon en jii neɗɗo mabɓe rokki mawɗo leydi o kawas ɓenne kadi ko haala heewani firti ko kala mo ala meccal kala mo ala heblo beele wawa dañde gollal firti ko haalete mum ko heewata.
ko heɓata e balle ko heewata teni kadi ɗo gollinteɗo wodata dekke firtini en tan ko alay sago musidɓe tedduɓe sukaɓe ɓe jibinten ɓe yo gon heblaɓe to banggue métier holno mawɓemen hanki mbaɗatno mawɓemen hanki so tawi woni ɓe pini ɓe kaccitima ɓe gayni janggoyoɓe janggui garti joom mbayla o sukaɓeɓe kala dawat e mbayla hakka ɗatowo sukaɓeɓe kala dawat e ɗato ngo awoɓe sukaɓeɓe kala daway awo ngo aynaɓe sukaɓeɓe kala daway gaynaka hattanɓe aynoyde jawdi mawni ndi aynoya ɓe kattanani ɓe gaynoya gorloji ɗi woni ɓoti ɗi woni ɓoti woni boten gooleje en goto pop wonɗo heedi sukaɓe heddiɓe dawne ndema ne jangguine dultade basale e fiɗɗide ɗum e ƴewde hono mawɓe men gollorto ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jangguinde kono en gaare aduna bayliɗo nattude siforade ndan gam hutorade hande doole gaƴƴo hande aduna men jaɓani cellal men jaɓani haqqillaji men jaɓani beele kebleɗen ɗum noon keɓoɗen keblen sukaɓe men beele mbawen yadude jamanu hoddiɓe men daɗani men haydara so wona goto kala wonko ɓiyum wawi saabu kalɗo turɗa ma taw mécanicien ji ma taw soudroji ma taw ñotoɓe paɗe pewna ma taw goɗɗum e goɗɗum koloɓe ponoje jeeye ponoje ma taw maçonŋeɓe ma taw ouvrier ji ma taw goɗɗum e goɗɗum goɗɗum e goɗɗum ha yeeɓe maddaji ne goodi taw jomum ko jontaɗo ne jogui deɓe mum kono yiyata ko madda tawno ɓurnaki kadi ɓurnade wona hunde moƴƴude holɗum hen hoddiɓe men jolfuɓe ɓe soɓe jibini sukaɓe mabɓe suka ɓurɗo mawnude o walla baaɗiɓe o walla miñiɓe o walla ɓiyiɓe o moɓe jiiɗi gollodade o mboɗomi Italie walla mboɗomi France walla mboɗomi Amérique walla mbiɗe Gabon walla mbiɗe to mbawi wonde kala walla ni mboɗo e leydi Sénégal walla Mauritanie walla Mali walla Gambia walla Guinée Bissau ɗo mbawmi hen wonde pop mboɗo watti haqqille e suka o hono kewmi wadde mi itta 100 000 francs CFA mi neldamo ɗum ko jolfo kalli mi neldamo so mi neldimo o ƴeewa tabal moƴƴal o sooda keremaji e poudaraji e kuppongla ko kuppata cegineji mantulattulaji tangaleji sarbetaji keremaji produit ji paɗe pop o sinda e tabal he o tekka tekkere mawde o wakko sac makko o waɗa hen darab o waɗa hen jampe o waɗa hen sabunde makko o waɗa hen pantalon ngaji makko tati honko on wiyatamo ko Ziguinchor Welingara ha faynma Tamba Madina ha faynma Bakel Fouta lappol ngol kala Jolof Linguére ha faynma Waalo pop e nder leydi Sénégal yillo hokko janguintamo ɗon wasde ɓurnade ko suka gorko omo dane saaha makko omo yonti yiɗede kono wo tekka tekkere makko wo ara e galle mon galle ne heewi sukaɓe worɓe e rewɓe o naata o haala ɗemgal makko onon pop jaabuɗon mo e ɗemgal makko so ari o haalata ɗemgal mon o haalata ko ɗemgal makko o salmini mon assalamu aleykum o gayni ɓe nangue en ndef o hanoddo on o yon gaare jeesoɗe gaari keremaji gaari pomotuji gaari silibaji gaari pop ari omon ɗo omo yeeya ten ko tabal makko o jogui on waɗi hen kotone on waɗi hen cakkaji on waɗi hen ceenuji on waɗi hen longlonge kame jawe on waɗi hen paɗe sukaɓe paɗe mawɓe kala omo sinde ngal ɗo tabal ngal ganduɗa ko kanko rondingal rewɓe galle ɓe gara kurlo e makko ɓe cooda mantolotuji ɓe cooda keremaji so nangue wuuli o joƴƴina tabal ngal banggue o fofto ɗon o jooɗo e lekki walla o jooɗo e bang walla ɓe gandamo leeso o jooɗo ɗon ha ɓooy hocce satalla o hebloyo o salliginowo juula so bottare o wotto o wi on yo en ñalle jaam o yaaha o ɓenna ni o worata e nder leydi Sénégal kala so tawi o arti o dañi haqqille o dañi gurdam e nder leydi ndi wonɗo arata o tawɗo ngal ɗo boowal omo foti wadde ɗon boutique tene wuuro ngo ne jaɓi ɗum o nodda mawni ko walla kawma ko walla bamma ko o wi ɗum mi ari e nokku tel wuuro ngo wiyete ko tel mi tawi ɗo nokku noon
so tawi woni a sarsiɗo bitik ene wawi yaade ɗum addi bitikaji mabɓe jooɗade e nokkuji meɗen jomum sarsene bitik kono fuɗɗori ko yillade no mbimi ni jomum jooɗo ɗon ha wonta patron ha watta yeyde en gros oɗon laara jibine sukaɓe jibine yeeso mum ha mawna mbatta ɗannade ha mbatta neldu ration e makko allahu akbar jibineɗa e yeeso makko o tawe indema mawna ɗannoɗa Amérique France jaaha partout taw kanko bammakko ɗaniɗo ko noon wannimo hawdañi place o an noon watti hangadini kala dépense galle ma ndewna e junngo makko so joom suudu ma fini lootima ñantima waɗi lati mum yaha jeere yaɓɓa daago ha yetto bitigo salminamo nanga def mbaɗɗani haalkino e makko pulaar seeɗa ko heddi koko ɗemgal gongal an kay hokkam duggam itta temen nayyi tottamo ko heddi ko ko wayno nebam e goɗɗum tottamo so lewru ma yi nelda haalis o wiroya e compte makko fayedde Touba walla fami bangoɗo ɗum woni ɗe gueɗe musidɓe tedduɓe so tawi o yirlima haw arti Dakar walla Touba walla ɗo wawi wonde kala so Louga so Kaolack walla ni so Thiès o hollira o arti o dañi million walla o dañi million ngaji ɗiɗi walla o dañi haqqille ɗon noon ɓe guddita magasin mawɗo ɓe mbaɗa e junngo makko soit ko kanka yeeri walla soit ko karole walla soit ko boutique alimentation walla soit ko boutique bawɗo wonde kala walla ko entreprise bawɗo wonde pop ɓe guddita ɓe dokkamo sabu o dañi haqqille o mawni kinaki o jaɓi ɓornade pantalon e simis goto walla ɗiɗi o yillima e nder 14 région mo leydi Sénégal kala sen kaali Sénégal mbaɗen ko en kaali Mauritanie kaali Mali kaali Gambi o yirlo hen pop ha gasa o arti o natti mawni kinade ɓernde heeli o ala maw ala ko hori liggade ala ko ronki liggade saabu o yi foof ni woni o halfine gueɗal manggal o wawa gollade to banggue men enen ɗum ala woodi tan komi ɗannima lewru kala mboɗo wawi neldude ration mboɗo nelda ration so wonko ɓurti mi waɗa e banque mi lemmina somi dañi ɗo ñamlimi mi ñamlo mi ƴetta jamɗe e ciment e kaaƴe e ceenal pop mboɗo yeɓide seeɗa seeɗa mi ma huɓere mawde mi honna hen galle o kala mboɗo sippira e bottari ala kala e sukaɓe he mo mbasitomi yo darno koyɗe goren noon ha ɓooy suko mawno wimane ɗanno taw ɓernde helaka wala fandare wala miijo wala heblo wala haydara yiɗi ko ɗannade teni so ɗannima duuɓe e kitale o jogori wadde ko ladde saabu ala ko wawi gollade musidɓe tedduɓe ɗo ko caɗele mawɗe goni ɗo goto men kala ene wawi miccade joni noon so en kuppi ɗon tan haala ka en garti e nder meɗen enen ɗanniɓe ɓe e enen jooɗiɓe ɓe e enen joomen jawdi darindi ndi aɗa jogui jawdi darindi kene foto wonde 100 mbaalu walla 50 mbaalu walla 60 mbaalu walla baali sappo walla aɗa jogui famɗi ko foof nayyi no fotiri kala walla ka ɗanniɗo aɗi e joom suudu maɗa nde fini kala ene rondo goɓel kosam ne yeeya so heewi ko dañi ko 50 sooda hen nebam bu sappo sooda hen kirmasiyel bu 5 sooda hen ɗumi ɗum ko dugi ko kala yettaki 100 ittu hen nagge walla guitta mbaalu walla guitta jawdi jeeya guitta ko yoni jeeya coodanamo frigo coodanamo sac selia ko debbo pullo on wawi fendude o fenda o waɗa yawuru omo yeeya kosam omo waɗa e frigo makko taw bonata o wawa heedandema yoga e dépassement walla o heedanma e kuura galle ma kono donka wadde ɗum guura coon guura nguleki guura mette guura joote tene kadi sa fini bakkoɗa saguel ma paya wuuro manggo aɗa ɗaɓɓoya cafdi he pina acca cuurel ma jaaha paya wuuro manggo gara e galle kaari en aɗa ɗaɓɓa ɗon maaro safko aɗa yara ɗon ataye belɗo aɗa yara ɗon tufemeje belɗe aɗa yara ɗon galasuuji so yaha takkusana juulama kirda paata to taw debbo ma o yari ko ngulɗam ñaami ko ñiiri ɓoldi lammude kañum e sukami ma ana ñaami cafdi yahata
ɗum woni eɗen jogii koreji men heewɓe no guurdi. woni hen jeyata koye galleji sara kulleɓe, ɓe jeyata koye galleji safalɓe, ɓe jeyata koye galleji fulɓe, ɓe jowoto koye bitikaji janani. joomum acca mettude galle mum ƴeeya cafdi galleji janani, taw ganduɗa jawdi ma darindi ndi sa yeehi hen nagge ɗiɗi walla nayyi ɗiɗi walla tati, aɗa wawi sodde frigo moƴƴo, walla mbaɗa bosori baɗɗo fayida, ƴeewa gollotoɗo hen waɗanma gartam. kono ala heblo ngo ala, foof artata ko hanki. mbimi on sen dañi ndeɗo ferguitere holko ittata nde beele yaware nde iwa. so tawi pullo yawama yo ƴewto hoore mum. ɗum waɗi mbimi musidɓe tedduɓe, coɓoƴƴi kala ganjata wojere. so coɓoƴƴi kala ganji wojere yo wojere ƴewto hoore mum. so wonti Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, kalɗo jaaɗa ko bojji gooti woyete, ƴewtoɗen koye men. wonko yooɗani e nder rendo men, wonko fewani e nder men. plus fort trésor tan min kuppa mi nawa en tan to banggue safalɓe ko duñcoɓe tan. yo bitikaji jaaru yeeso ko duñcoɓe guila e ladde ha e wuuro. oɗon gandi ko kalami ko wona hunde suuɗinde, ko hunde funginide. joni noon galle mon pop so woruno aɗana France walla aɗana Amérique walla aɗana Europe, ɗo wawi wonde foof, aɗana Afrique, galle mon no woruno, so miñe gorko wawa jeygu commerce, ma taw ɗon yumma walla gorgol ma walla bane debbo ne waɗa commerce, soit o yeyata ko caabune, walla o yeyata ko beñe, walla o yeyata ko warga, walla o yeyata ko sukara, walla wonko yiɗi wonde. o kay weeli gollodirde. kalis mo mbaɗɗa e banque, ɓen halfinaɓe banque no kutoro on haalis. aɗa wawi ittude on haalis ken wona hay soko 200 000, mbaɗa essayé mbiya banam debbo walla gorgolam walla miñam walla mawnam debbo, an nde mboɗo yiya aɗa haaɓe, aɗa yeeye weeɓaji walla yeeye comci walla yeeye paɗe walla aɗa yeeye keremaji walla aɗa yeeye caaf walla yeeye beñe naggam. ɗo to galle men ɗo mbaɗen ɗo tabel 50 ujunere noon, binden mine ma dendi gollen. duñcama omo yaha seeɗa seeɗa, o daña frigo, o daña ɗum, wala ha wonta boutique, ko ni ardata. sen mbatta essayé yahata. woto mbiyen mi waɗi essayé boni yahani. ala, Allah kay tagino leƴƴi ko adi men e ndi leydi, mbeto waɗi découragé tagde men. ala, ɗum noon wadde découragé moƴƴani. goto e men kala yo tinno duñcara goɗɗo o, ballodiren goto kala ko puusaɗo. saabu an hoorema nde ɗannotoɗa nde garɗa ha Mali gaynuɗa haalis nde, a fottiɗon e guinenajo walla malinajo walla gambinajo walla sénégal najo ne ɗanno, wima to paaɗa, mbiɗa paami ko Cameroun, wima a min de haalisam heewani, kono ar dusodiren seeɗa, ar mi nawma ha yeeso. walla jaaɗa ha Nigéria panɗa, walla garɗa ha Cameroun panɗa, o pantuma o nawma ha Gabon. ko yeru dokkanmi. goto e men kala ko puusaɗo, goto e men kala no puusirani, goto e men kala yo puus goɗɗo. a jogui rewɓe ma ko ɗiɗi walla ko tato walla ko nayyi walla ko goto, woni hen jiɗɗo wadde commerce, wallodire makko, mbaɗe petit entreprise, ballodiron, hunde yaara yeeso. musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala walla men. so buuɗal yurmeende feri feeñe windere, feeñje ɓataake men carika, fate heblo e yiyande golle carika. musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.